Eyi, ko noon tigi, banndiraaɓe sehilaaɓe tedduɓe, on calminaama, on njuuraama, on njettaama, on ñaaganaama jam Allah moƴƴere. En tawi ɗo jooni Girlaajo Deh, woni Deh Huley Hamidou Almadda. Sikke alaa, en ngarin ɗo jooni salminde e juuraade e siftinde banndiraaɓe. Hannde ko aljuma, no banndiraaɓe keewi wiyde, ñalaande mawnde. E so yehii haa oɗo sahaa heedi, eɗen keewi arde e yeewtere men, yeewtere mon wiyeteende Danki Yontaaɓe, ngam huccitde ɗo e ayaawo weltaare ɓiɓɓe fulɓe. Eɗen njogoo heen coftal, eɗen njogoo heen mbelamma. Eɗen ɗoftondira e musidɓe men yiɗɓe haa e sehilaaɓe e denndaangal banndiraaɓe tawateeɓe ɗo e weltaare ɓiɓɓe fulɓe. Sikke alaa, mataw hannde en cooyniima ɗo bani men debbo Girlaajo Deh, en cooynaaki Kalidou Oumar Deh e denndaangal banndiraaɓe duuysooɓe en e kala sahaa. Ɗum noon, en calminii renndo ngo fof e kuuɓal, en ñaaganiima ɓe jam Allah moƴƴere. Eɗen mbiya mbaar banndiraaɓe eɓe celli, enen eɗen celli, alhamdulillah. Jooni jooni mi arta e mon. Sikke alaa, caggal salminde e juuraade, hannde Danki Yontaaɓe ari ɗo yeewtidde e mon holto Danki Yontaaɓe ɓaarori e oɗo kikiiɗo hannde. Danki Yontaaɓe naati e galleeji, ƴeewtindiima banndiraaɓe haa teeŋti e ngonka ɓiɓɓe fulɓe e kala sahaa. Kono yiyii toon ko ina haala, yiyii toon ko ina ñaagoo denndaangal ɓiy pullo ɗo waawi wonde e nder winndere nde. Haa teeŋti e ɗiɗo nokkuuji dennduɗi ɗo, eɗen nganndi ngal ɗo dental ko ɓuri teeŋtude ɓiɓɓe fulɓe rentuɓe ɗo ɓe, ko e ɗiɗo nokkuuji njeyaa: Senegaal, Muritani, Mali, haa e Gambiya. Ko ɓe tigi ɓuri heewde e ngal ɗo dental, walla ni mbiyen ko ɓe ngoni ɗo e ngal ɗo dental. Sikke alaa, en naati galleeji ɗi, en tawi toon ko foti haaleede, hay si tawi en pamɗiri e waawde haalde ɗum, kono heɗotooɓe ɓe haqqillaaji juumtuɗi, juɓɓuɗi, tedduɗi, laaɓtuɗi, ina waawi maɓe mbaaw faamde holko njiɗɗen joofaade, ngam ɓe mbaawa wallitde heddiiɓe paama haala ka tigi tigi jooni jooni. Banndiraaɓe ɓiɓɓe fulɓe, Danki Yontaaɓe hannde ƴeewtii ko ɗiin galleeji, hono no galleeji men keewi waade kala sahaa. Eɗen nganndi sahaa fof ngaraa ɗo e wuro, tawa ɗoon ɓeen musidɓe e sahaaji ina wona suka gorko, gila ɗo faydetee oɗo ko o deewɗo walla ko o kaangaaɗo, kono tawa ina ronka faameede. Eɗen paami ɓiɓɓe fulɓe, mawɓe mumen, mawɓe fulɓe ko waawɓe ndaartindaade, waawɓe teskaade, waawɓe yuurnitaade e kala sahaa. Haɓe tesko oɗo ɓiɗɗo de, geɗe ɗiɗi woni e mum, ko o manndiloowo walla ko o ŋakkaaɗo to bannge haqqille. Kono ndeysaan, eɗen kettini nayeeɓe men caggal, haa yoga e geɗe so ɓe kaali, keewɗen wiyde ko taano de, kañum kam ko tooñoowo tan. Sahaa fof wooda ko haali, fa'ana ɗum e oɗo, kono miɗa anndi o woni tan ko e tooñde mo. Eɗen njahda e ɗum haa e sahaa gooto, njiyen heen caɗeele mawɗe, muusɗe, gaddooje caɗeele, gaddooje hare, gaddooje ceeraagu, gaddooje ngoƴaali ɗi ngannduɗaa ɗi mbaawaa feewtude, nde tawnoo so ndiyam rufii hoccotaako, banndiraaɓe sehilaaɓe. E sikke alaa, njoofiɗen ko ɓeen sukaaɓe worɓe wonɓe e galleeji, tawa joomum ene jogii caɗeele, kono de enen no keewɗen wiyde ko noon tigi kuntorten, wonde sahaa fof nanen gooto wiyee pullo surata ɓadiinge, laaɓti, gooŋɗi, pullo surata ɓadiinge, ɗoon ɗo galle rewi ndaartindaade oɗo ɓiɗɗo gorko, mbo hakkille mum manki, kono ina wonti ñoore e nder ngooɗo wuro. So tawii ɗiɗo njooɗodii, ɓe ño'a, o sellaani. Kono so tawii ɓe keewii, hay gooto jaɓataa haalde huccina heen. Holko haɗi ɓee ɗoo hoɗdiiɓe? Holko haɗi ɓee ɗoo mawɓe haalooɓe? Holko haɗi ɓee ɗoo yimɓe nanooɓe caloo kaan haala, pooɗa ngañgu takka heen. Holko haɗi si huunde haalaama, banndiraaɓe hoɗduɓe ɓe njuurnitoo kaa ɗoo haala? Holko taki oo ɗoo ina wiyee sellaani? Holko taki ina wiyee ko mankuɗo? Holko taki ina wiyee oo ɗoo ko o manndilɗo? Mbela wonaa ko ɗo fotnoo yuurniteede si tawii gooŋɗii e oon tagaaɗo jeeñaaɗo ɗum ɗo? Banndiraaɓe fof mballondira, ndennda, cafra mo haa o heɓta haqqille mum. So tawii ko neɗɗo haa waawa walleede, so tawii sellaani, banndam en foti wonde ko safre. En njiyii heewi wonde ko pecce ɗiɗi. So tawii ko oon ɓiɗɗo gorko mbo haqqille mum dirti seeɗa, hedde balɗe ɗiɗi wona neɗɗo, o jooɗo ñalawma kuurɗo, o wonaani neɗɗo, omo ñaaɗi, omo fitni, te o ɗo woni fof ko o jogotiiɗo, oon de woppa e nder ngoo ɗoo wuro, o woppide nayeeɓe, o woppide e cukloñ, semmbe alaa to nayeeɓe, hakkille alaa to cukloñ. O de gorko woppitte ɓee ɗo, tawa omo jogotii njogitaari mbiyeteendi jaasi walla njogitaari mbiyeteendi laɓi. Kono hay gooto haalataa. So tawii aan jiiɗo ndee ɗoo yiyannde, a jeyaaka e nder oon galle, so tawii a arii haali, keewɗaa dañde heen koko welaani ma, keewɗaa nande toon ko aaha, ɓayde wonaa ɓiya. Aɗa anndi so o nafoyi, o jogoraani ma naf, ko ɗum taki aɗa jeeña mo ko boni. En ndewii ɗoon haa en njottiima, en teskiima yoga e banndiraaɓe fulɓe ina keewi ni jaggude baŋŋe aada, wonde so tawii neɗɗo haangaama, ko kaaw makko foti mo kumde. Mbela si tawii neɗɗo haangaama, wontii kaangaaɗo, ko kaaw makko tan o foti fiyde? So tawii ko naamndal, ko banndiraaɓe Weltaare Ɓiɓɓe Fulɓe njaabotoo. Mbela si tawii neɗɗo seertii hakkille mum, wonaa hoɗdiiɓe e jiiɗɓe e makko fof poti renndude, mballa mo, naatna mo e nokku, teera mo, pewja holno o safrortee, sabu so o sellii, ko nafoore hoɗdiiɓe ɓe, ko nafoore jeyɓe mo ɓe. So o ronkii sellude, ina hulɓinii ɓe ɗo jeyaaɗo, ina hulɓinii ɓeen ɓe ngannduɗaa ko hoɗdiiɓe. Kono enen de en njiyii e ɗiɗo dumunnaaji caɗeele tiiɗɗe paatuɗe e kaa ɗo haala ka kaalaten. Ndeysaan, ina yurmani haa waawaa haalaade, te addi ɗum ko hono ɗee ɗo caɗeele. Miin de, hay so mi anndii kaari sellaani, mi haalataa heen. Holko haɗi aɗa heen haala? So tawii a haalii heen, wiyetee ko so a yii ina jeeña ɗum kaaɗi, ko anndu o wonaa ɓiyiiko, walla ko anndu o wonaa baaɗiiko. Tawa ɓeen tigi jaabotooɓe ɗiɗo konnguɗi, eɓe nganndi oo ɗo kay ko ɓiɗɗo maɓɓe, kono eɓe nganndi o wa'aani no ɓiɗɗo foti waade. Wadde holno mbaɗaten, banndiraaɓe, haa mbaawen reglude ɗee ɗo caɗeele e nder ngol ɗo leñol? Ko noon tigi, banndiraaɓe sehilaaɓe tedduɓe, haa jooni eɗen ciftina banndiraaɓe ɓe, eɗen njahda e yeewtere men, yeewtere mon wiyeteende Danki Yontaaɓe. E sikke alaa, so tawii ɗee ɗo caɗeele keddiima e nder ɗiɗo galleeji, woppetee ko haa bone waɗa. E nder ko bone waɗi ko, oon mo ngannduɗaa haqqille mum ko bilotooɗo e kala sahaa, o waɗii ko tiiɗi, waɗii ko boni, nduttuɗen kadi e nder koye men. Wonta jeddi heewi wonde ko yoga e yimɓe mbiya, "Min de miɗa anndunoo kaari, oo ɗo ñalawma ma mbo ar, o waɗa ndee ɗo waɗande." Mbela ngal ganndal e ngal woodi nafoore? So tawii ko jaabowol rewtata heen tan ko alaa. Yoga heen mbiya, "Min de hanno kam haalde, ko añde haalde meɗa felee." Mbela si tawii a woppii ko ponnoɗaa haalde pour hulde feleede, haa bone waɗii, so tawii a haalii, mbela aan a ma daɗ feloore? E yoga heen haɗata ɓe haalde, kulata ko hade won sahaa daɓɓo, joomum heɓta hakkille mum, oon joofee wiyee oo ɗo, ɗee ɗo balɗe, ɗo wonnoo fof, o wiyatnoo ko a sellaani, ka a kaangaaɗo, ka potɗo humeede, ka potɗo dummbeede walla uddeede. Elle ɗoon kadi ngañgu aawaama ɗoon, mbiyatnoo ɗoon o, mbiyatnooɗo ɗum o de, ndeke o dañaani woni, woɓɓe ko ɗum ɗo kulata. Kono si tawii ko miin Mamadou Ibrahima Sow, miijam raɓɓo, so tawii en koɗdii e wuro gooto dañii caɗeele baaɗe nii e ngoo ɗoo wuro, ko enen fof poti renndude, njeewten, kaalden, ngaren, njooɗoden e fotɓe jooɗode, mballen oo musiɗɗo haa yalta ɗee ɗoo caɗeele, nde tawnoo Heewi ɗo pottuɗaa e potnooɗo safreede sella, ina yaha, ina wa ina feewaani, tawa ko welsindeede haa watta wiyeede ko kaangaaɗo galle kaari en. Ndeysaan, tawa ko e ngol ɗo leñol o jeya. Mbela ɗum ɗo fotaani immeede? Mbela ɗee ɗo caɗeele fotaani ƴeewtindeede? Sahaa fof njiyen heen ko muusi, njiyen heen ko yurmini, njiyen heen ko satti. E tawa heddoto ɗoon ko bojji, heddoto ɗoon ko muñe, heddoto ɗoon ko wiyeede si tawii ɗum ɗo ko ɗum hoddiro Allah, kono ngoo ɗo hoddiro kam ko hoddiro ngo Allah hollunoo banndiraaɓe haa ɓe njii. Mbela ma ɓe mbaɗa heen fodde mumen, kono ma taw ɓe ndewi hulondirde e nder koye mumen haa ɗe caɗeele njoli. Banndiraaɓe sehilaaɓe tedduɓe, haa jooni mbiɗen so tawii woni eɗen teski nguurndam gure men, nguurndam galleeji men, ko nguurndam gure jeewɗe, gure ɗe ngannduɗaa ñalawma haa mbo arta, ñande fof ina jogii to foti yaheede. Heewi yahde ko yimɓe joom en semmbe, joom en himme, heewi heddaade ko nayeeɓe e cukloñ. Sahaa fof noon galleeji men njogoo hono sifa neɗɗo baaɗo ni. Kono hay gooto haalataa haala mum. Gooto fof ko deeniiɗo ɗum, gooto fof ko duuɗiiɗo ɗum, sabu ina ruuɗora ɗum oon jibinɗo ɗum, walla ina ruuɗora ɗum ɓeen ɓe ngannduɗaa ko koreeji makko ɓattiiɓe, kono kam ñande bone o dawi ko kamɓe kala ndennata mo. Kono ɓe ndonka jooɗodaade, ɓe ndonka yeewtidde, ɓe ndonka faamondirde, haa nde bone waɗi fof, haa oon dawa ñalawma gooto, waɗa bone mo ngannduɗaa ko bone ɓurtoowo juuɗe, sabu ko bone keewɗo naweede, hamo yettoyoo laamu, arta wonta jeeñondiral. Eɗen nganndi so tawii neɗɗo dañii caɗeele to bannge haqqille, kala ko waawi waɗde, hankadi wonti ko tan ko ɗum zéro. Won kono noon neɗɗo ina waɗa, si ɗum accaani muusde yoga e woɓɓe e banndiraaɓe haa ɓurta, so a reenaaki ɓe ƴettat caɗeele ɗe, ɓe pawta ɗe dow goɗɗo mo ngannduɗaa kanko tan gooto de alaa ko waawi heen, kono wona haalaaji duñe duñtondiral, jeddondiral, pooɗe nduure, hankadi ko bonatnoo bonii, caɗeele keewa, renndo satta, koddigal tasa. Banndiraaɓe, mbele en mbaawaa ƴeewande ɗum ɗo peeje? So tawii eɗen ƴeewana ɗum peeje, ko ɓeen hodduɓe e nokkuuji, ko ɓeen tigi mbaawata ƴettande ɗum ɗo peeje. Nokku fof wonɓe ɗoon ɓe, no neɗɗo waɗi nii haa raarta ndi neɗɗo hono mum, haa anndi o woodi ko manque mum, tawa Allah ina okki ɗum ɓernde waawde jogaade cuusal, huccitde e ɓattiiɓe oon, waawde haalande ɓe. Ɓeen haalanteeɓe, tawa kamɓe ne Allah ina okki ɓe ɓerɗe waawde heɗoraade oo ɗoo neɗɗo haqqille, ɓe mbaasa heɗoraade mo, jaabaade mo ɓayde wonaa ɓiye, wonaa baaɗe. Ko ɗum taki aɗa yiya kaaƴi makko, walla ko ɗum taki aɗa yiya banndiyaagal makko alaa, wonaa ni. Ni, so tawii yimɓe koddorii ni, caɗeele mumen ko ɓeydotooɗe e kala sahaa. So tawii yimɓe koddii, ɓuri yooɗde ko gooto fof no reeniri hoore mum ni, reenori hoore mum, o reeniran noon goɗɗo. Mbela si gondigal ngal moƴƴa, ngal yuɓɓa, ngal yuumta, jahdigal ngal tiiɗa, yimɓe ɓe mballondira, jam daño. Kono ellee so tawii en njuumaani oo ɗoo sahaa, hay si tawii en koɗaani koɗki woɗeeɓe, ɓerɗe ɗe kam koɗi ko comme no ɓerɗe woɗeeɓe ni. Suudam, gallam, joom suudam, ɓinngilam. Ɗam ɗo nguurndam, ɗam yahdaani e ngonka men, nde tawnoo juuɗe ɗe ngoni potaani, enen koɗɗen ko koɗki uddatiiki, waɗde alaa sago no waano idan ni, ko maa tan nduttoɗen toon, nde tawnoo sansi tan ko ɓerɗe ɗe, kono nokkuuji ɗi haa hannde ɗi cansaaki. Sabu yoga e nokkuuji, so tawii ceeɗu waɗi, so a arii ɗoon, aɗa waawi arde e galle ni, haa njaha, a yiyaani ɗoon sagata joom semmbe, njiyata ɗoon tan ko nayeeɓe sukaaɓe tokoosɓe, ɓe ngannduɗaa ɓe ciwaa anndu hay huunde, ɓe ciwaa waaw hay huunde. Waɗde eɗen nganndi ngonkaaji ɗi, won heen nokkuuji haa jooni ɗi cansaaki. So tawii noon ngonkaaji ɗi ɗa cansaaki, kono ɓerɗe ɗe cansiima, en mbattii hulondir, haa natten waaw nafondir, so reenaaki ma en keɓ caɗeele mawɗe. En njii oɗo sahaa, leñol ngol nana felɓondira e nder ko'e maɓɓe sababu nde ɗeɗo geɗe. Pelɓondiral ngal ɓurata iwrude ko teskaade e oɗo suka, o yahi seeɗa arti, o haangaaka, jinnaaka, mankaaka, kono noon nde wonno neɗɗo. Kala ɓe ina yaada so ɓooyi o ɗeɓata nandude e mumen, oɗo ko cimmiiɗo walla ko o jarɗo, artira noon ina fero booluuji, ina gallo looɗe, kono noon tawi ɗoon tan ko rewɓe sukaaɓe. Si en teskiima yoga heen e nokkuuji, ko ɓeen tigi neeniraaɓe keewi ni yuurnaade mo, kaalda e makko, nde tawno ndeysaan debbo e ɗum ɓadii ɓiyu. E kono tawa oon sahaa mbo o haaldata o, o wonaa neɗɗo, nde tawno neɗɗo nde manndili fof natti wonde neɗɗo. Joomum woowa oɗo sifa, joomum jogoo kaaɗo ngonka. Nde yalti fof, si arti artata ko kaangaaɗo. On wiyetee yalta ina woni neɗɗo, kono si ina arta, artata ko kaangaaɗo. Ɗum ɗo si tawi ñiiɓi, mbela ɗum addata bone. Ina waawi addude bone, ina waawi addude caɗeele, ina waawi addude ko hulɓini. Ko noon tigi, banndiraaɓe sehilaaɓe tedduɓe, tawateeɓe ɗo e weltaare am, weltaare ɓiɓɓe fulɓe, heɗiyankooɓe danki men, danki mon, danki yontaaɓe, on calminaama onon kala e kuuɓal. En calminii denndaangal banndiraaɓe rewndiiɓe yeewtere nde. En njii musidɗo men, Ceerno Tidiane Anne, e denndaangal banndiraaɓe rewindiiɓe e oɗo sahaa. E sikke alaa, haa hannde ko e ngoɗo yeeso tigi kontinten eɗen kaala. Nde tawno si mawɓe fulɓe mbii, so tawii gupoowo aanii, tuutata ko e juuɗe mum. Tuugniɗen ko e nder ɗeɗo balɗe, en njiyii ndeysaan cukalel toksel ngel duuɓi 3 wara tan laawol gootol, nde tawnoo kadi ko ɓinngel e kala senngo. E alaa ko waɗi ɗum si wonaa goppaaɗo jeddondirteeɗo ko neɗɗo walla ko kaangaaɗo, kono kam no waawi waade heen fof, en paami kam ko kaangaaɗo, kono addi caɗeele ɗe de anndoytee ko kaangaaɗo, tawi ko bone baɗannooɗo waɗi. Ko ɓooyi ndaartindeede, ko ɓooyi teskeede, kono hay gooto haalaani. Moni fof ina haalira senngo mum. Ɓee he ina mbiya so winndanaama ma sellu, ɓee he ina mbiya so safroyaama ma sellu, ɓee he ina mbiya so woppaama ɗo si ɓooyi ma sellu. Haa bone waɗi. Ko ɗo de ngarɗen hannde yeewtude nde ɗo yeewtere, mbela gooto fof tesko yuurnito waawa waade no ɓeen mawɓe fulɓe mbayi. Teskaade e oɗo neɗɗo, hanki wonaa ni wa'ano, hanki wonaa ni wa'ano, woodii no o wayi hannde, kono ndeysaan o haala, jaggiree ko haala nayeejo, tawa ko haalata ko ina jogii ɗo fawi ɗum, hay gooto jaɓantaa mo haala makko, hay gooto teskotaako mo, de kadi kanko alaa doole waawde waɗde heen fodde mum, ko ɗo de woni caɗeele men e oɗo sahaa. Ko siftinde banndiraaɓe ɓe, alaa sago so tawii neɗɗo baaɗo ni woni e wuro, wondi e yimɓe, teskaama no wayi, teskaama to bannge ngonka mum, e yontii gooto fof ƴetta heen pellital, jaggira oɗo de ina waawnoo wonde miin, ina waawnoo wonde ɓiyam, ina waawnoo ni wonde miñam walla mawnam, kono noon ɓayde ko koddiijam, haa hannde ko ɗum gootum, o waɗa heen fodde mum. So tawii wuro hoddii, alaa sago no ɓe ndenndirta eɓe njaha jamaani, no ɓe ndenndirta so innde waɗii ɓe ngarani, no ɓe ndenndirta so maayɗo waɗii ɓe ngarani, ko noon ɓe poti renndir, ɓe kaala ngonka mumen gila eɓe ngoni e jam, eɓe ndañi jam, ɓe mbaasa woppu haa caɗeele mbaɗa, ɓe peccoo e hakkunde. Joom en caɗeele ɗe ina mbiya ko ɓe yawaaɓe. E heddiiɓe ɓe ina mbiya ɓe joom en caɗeele ɗe ko onon ngoni tinnaaki, si on tinnoon ɗum ɗo heɓata on. Mbela ɗum ɗo fotaani haaleede gila law, banndiraaɓe sehilaaɓe? Ngonka men e ka satti oɗo sahaa. Kala ɗo njahruɗaa, haala nani haale, réseaux sociaux fof nara wonti jeddi e coowo. Ko ni fotnoo won, ko ni fotnoo wa, alaa ko ni wayi. Ɗum ɗo fof waɗi ɗum ko accude yeewtidde e accude haaldude. Hay batuuji mbaɗatnooɗi e dingire ngaccaama. Moni fof ambono nder galle uddi. So yalti, yalta wuro no woorno, o yeewto e wuro, o woppa ndeysaan, omo woppi yimɓe wuro maɓɓe, ɓe o fotno waaw yeewtidde, ɓe ngannduɗaa so caɗeele ngari, kamɓe tigi idoto e makko, so jam ari, ko kamɓe tigi idoto e makko. Ɗum ɗo fof nani wijiti, sarondiri, gooto fof fayi to anndi. En nganndaa hol fof to paaɗen e oɗo saha. Gooto fof so fini, dawa dawol mum, heddo e peeje mum, te eɗen nganndi feere neɗɗo gooto yonata, feere neɗɗo gooto alaa fof ko ɗum waawi gaynude, hay so tawii feere ma aan gooto ina yona, hay so tawii feere ma ene heewi nafoore, aan hoore ma aɗa anndi ma ar ñalawma, so tawii tan goɗɗo fewjanaani ma, a waawaa dillu, a waawaa daal, a waawaa ɓostu, a waawaa hay huunde. Aan noon ɗo mbaawɗaa ɗo, caliɗaa noddude bannda en, ngaree pewjiden, miin de ko nih e nih mbaɗdaami, goɗɗo waɗa hono noon, goɗɗo waɗa hono noon. Mbete oɗo sahaa, hade men ƴeewoy sehilaaɓe taw ko woɗɗi, en idorta galleeji ɗi ndeysaan. Nde tawnoo sahaa fof mawɓe ɓe so eɗen keɗoo ɓe, eɓe ciimtana en ngonkaali maɓɓe no mbaano, eɓe njokkondiri. So koɗo ari, kala mbo o ari, omo waawi jippinde mo. Kala ɗo o ari, o anndata holno yimɓe nguurdi e holno ɓe ngoniri, haa o immoo ɗoon o yaha. Hannde ɗum fof nana ustoo. Te kala ko ina ustoo dartaaki, so ɓooyii gasat, banndiraaɓe sehilaaɓe. Yo Allah faabo en, faabo ngol ɗo leñol. Alaa kulli haalin, ko maa tigi ɓeyden tinnaare e geɗe ɗiɗi. Heɗtaade annduɓe ɓe woni seerenɓe men. Alaa sago maa tinnoɗen e heɗtaade mawɓe men, mawɗo jannguɗo o e mo janngaani foti. Mawɗo, mawɗo kala, hay so ko mawɗo Saar Saar, so a heɗii mo accaani tan, ma dañ ñalawma, ma haalan ma ko ngannduɗaa, aan a hoore ma ɗum ɗo, e ɗum waawi jogaade nguurndam ma ɗam fof tawa a dañaani caɗeele. Wadde banndiraaɓe sehilaaɓe tedduɓe, ngaree eɗen keɗoo mawɗo, ngaree eɗen keɗoo seerenɓe men, nde tawnoo gaccuɗo haaju mum e himmi mum, janngina haa hoore mum waɗi ganndal. Oɗo de ina jogii ko haalani banndum en. Kono nganndee, oɗo neɗɗo gonɗo e wuro, gila ina yahra e lebbi, haa dañi hitaande, haa jogii duuɓi 50, 60, 70, oɗo sikke alaa, alaa sago o jogoto ganndal no ngal wayi fof. Sabu hay so tawii wonaa ganndal janngete ngal, yitere mum nde okki ɗum ganndal, won ko o yi'ino, so yi'ii ko nanndi heen tan o faamat gila law. Wadde ɓee ɗoo ko maa ɓe keɗe, ngaree keɗoɗen mawɓe, ngaree keɗoɗen seerenɓe ɓe. So tawii en mbaɗii ɗum, ma galleeji ɗi peewtu. Ɗum noon, sikke alaa, ko salminde banndiraaɓe e juuraade ɓe, ñaagaade ɓe yaafuya. Leppi ɗi keewi no feewi, no feewi, no feewi. Kono noon, ko ngoƴa men tigi faade e leñol ngol. En calminii gila udditnooɗo dental ngal haa yettii cakkitiiɗo naatde. En njettii bannge wanndiraaɓe rewɓe e darnde maɓɓe laaɓtunde nde teskiɗen e ɗiɗo dumunnaaji. Machallah, en mbeltaniima denndaangal mo tonngoode mum ina tawee ɗo e Weltaare Ɓiɓɓe Fulɓe. Mamadou Ibrahima Sow salmanii on, juuriima on. En cooynooma ɗo bani men debbo Girlaajo Deh, kono mataw gila ndeen o heɓaani jippitaade. Ɗum noon, jam e kisal yo won e men, wona e denndaangal juulɓe to mbaawi wonde. So tawii haala ka waɗii pergitte, en ñaagiima banndiraaɓe yaafuya, wonaa ɗum woni heen faandaare men. Faandaare men, kala ko kaalɗen yo taw ina feewi. Hay so tawii won heen ko ŋakki, eɗen ñaagoo ɓiɓɓe fulɓe ɓe, ɓe peewnata ɗum haqqillaaji mumen, ma ɓe nganndu kam joopande nde ko yo moƴƴu tan woni sago men. Ɗum noon, yo jam e kisal won e men.